أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata, mo mara ɗiɗaɓo, wiyeteeɗo Allah. Juula e ɓurnaaɗo tageefo makko ngon mo ɓuri e yidde ko tagi kon fop, kanko e ɓeynguure makko e sahaba e makko ɓen fof, ɗum ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e wondiɓɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗo ila yawmil qiyama. Haray musidɗo mooɗon ka diina e ka enɗan, neena gooto mooɗon, Abdallah Diallo Bruxelles, naati ka kiikiiɗe hun ɗo ka juulirde meɗen, laake Masjid Ibadur Rahman, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, fii salmingol ɗo, humpita on woni ko honɗum woni ko fewndi. Ko adii en naatande information on, hiɗen toro Allah, hiɗen jarna Allah, hattirde e jarnugol mo no haana jarnireede, e hoore o neema ko o neeminiri Lagine e ɓiɓɓe Lagine. En toriki Allah yo Allah on yaw ɓeyda neema ko o neemini kon ɓiɓɓe Lagine, yo Allah ɓeydu nawrugol yeeso. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, o mo Allah subhanahu wa ta'ala wurti, waawi wonde sabu itti ɗe tooñe e hoore ɓiɓɓe Lagine, yo Allah tabintin mo, kanko e wondiɓɓe makko ɓen fop, e hoore ko moƴƴani leydi ndin e ɓiɓɓe leydi ndin e diina kan, ya rabbal alamin. Kala wallitotooɗo mo e hoore laawol makko feewol moƴƴungol ngol, moƴƴangol ɓiɓɓe Lagine, Lagine fop, yo Allah ɓannu ɓen ɗon takko makko. Kala wallitotooɓe fii no Lagine ɓeyda unoraade, mi toriki Allah yo Allah pottin men ɗon fof takko makko, ya rabbal alamin, innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. En du'anike mo, en weltanike mo. Neɗɗo fof, neɗɗo yeru ko waɗi ko moƴƴi kon, ko yo jarne kadi beru ɗum kadi. Si tawi wonoyi ella kadi, o holle kadi, haray o waɗi ella kadi, inchallahu, haray ɗen jarni mo, hiɗen weltani mo, inchallahu, wondude e kala wonɓe wallitaade mo, fii no Lagine waawira artirde ka hoore raayije, hara wuura e nder leydi ndin, hara saabu anna hula. Yo Allahu newnu transition on feƴƴa e hoore jam moƴƴere, haanuɗo henndaade on haano, hara ko mo ɓiɓɓe Lagine ɓen fof woni ko suɓi, hara ko non arata leydi ndin. Yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe Lagine, yiɗi ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri feewundi, nunɗundi, huloori Allah. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen jarna, hiɗen weltano musiɓɓe meɗen fop, neene gootooɓe meɗen, banndiraaɓe meɗen, kotiraaɓe meɗen, mawɓe meɗen, sukaaɓe meɗen, goreeɓe meɗen, kala ka on tigi waawi wonirde e hoore leydi Allah ndin, wallitiiɓe, addi jawle, fii no juulirde nden soodiree. Inchallahu, on weltanaama, on jarnaama, on sannaama. En alaa wowlude innde goɗɗo haa yeggiten woɓɓe goo. Kala ko iwri e cinq continentji ɗin fop, Afrique, Europe, Amérique, Australie, Asie, haa Océanie to, Océanie, fop kala ka iwri, balle ɗen fof ɗe hewti. Ko waɗiri ɗon ko fii Allah, yo Allah yoɓu on kadi ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray ñawluɓe en kadi ñaw mbuuɗi, haray buy ñawli kadi, inchallahu, fii no waawiren iwde e o situation mo wonɗen ɗo, onon kadi yo Allahu yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray si tawi nden toɓɓere ɗon feƴƴi, haray ko honɗum woni e hikkaade ɗon? Ko anndugol hanjoni ɗo en gaynaari taho, dambugal ngal no udditi. Kala waɗnooɗo no tora yo ɓeydu, kala mo waɗaari no tora yo waɗu, kala mo heɓaari hay huunde mum no tora du'a, inchallahu, haa waawen timmingol fii juulirde nden, Masjid Ibadur Rahman, e nder Laeken, Bruxelles, Belgique, inchallahu. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi, inchallahu, haray hiɗen anndintina jamaa on kadi fow, wano anndintinirɗo non e vidéoji feƴƴunooɗi ɗin e hitaande feƴƴunoonde nden. Kala wontirɓe mo bee leydi ka wontiri, hiɗen wanno nokkeeli ka on tigi waawata wallinoyde jawle si heɓorii ɗon. Ɓe waawaari addirgol Western Union, maa ɓe waawaari addirgol MoneyGram, maa ɓe waawaari addirgol Ria. Si tawi hara ko wontirɓe wano wa Alman to, si min jooni wonno ton inteɗon Alajji Sow, si tawi ko Alman on ton, haray si on ɗon hendike, inchallahu waaway hewtugol wano feƴƴirnoo non. Si tawi ko wano Dortmund ɗa kadi, ɓe inte ɓen Monsieur Sow, ɓe inna ɓe Alay Elhaji Ibrahim, si ko ɓen ɗon kadi hendi waaway hewtingol kala ko wontiri ton. Si tawi wano jooni, inchallahu, ko wontiran ɓen tele Norvège to, si en hewtino jon Alajji Umar, ko kamɓe kadi wowno jogagol, ton kadi haray hewti. Si en hewtinino États-Unis d'Amérique, hiɗen woodi ton Alajji Ousmane Mamoun Bulliwel, inchallahu, si ɓen ɗon kadi hendike, haray inchallahu, haray waaway hewtude no wowirno non kadi, haray hiɓe halfina, hiɓe yongitora. Leyɗe ɗen fop, fii wata mi yejjitu nokkeeli go'o. Kala halfinanoo ɓen ko feƴƴunoo kon, haray ɗon ɓeyda kadi halfintineede kadi. Si tawi ko okkayɓe, si ko ñawlayɓe, si tawi ko luɓayɓe, inchallahu, haray fop haray hino habba, Hino tora kadi, inchallahu, haray fii yo ɓeydu wallitagol haa waawen kadi feƴƴugol e o situation mo wonɗen ɗo e muɗum. Haray, inchallahu, numéro compte on, haray no winndi mo, haray ka titre dow. Haray no ndaari ɗon, o yiyay ɗon numéro téléphone ji ɗi, so tawi ko noddayɓe, numéro, hino ɗon waɗɗo numéro ji ɗiɗi. Si tawi ko numéro compte on kadi, on kadi haray hino waɗa ɗon. Si tawi on ti waawaari addirde kadi ka banque, haray hino waawi addirgol jooni ko wiyetee ko Ria, ma MoneyGram, ma Western Union, ka on tigi waɗiri ɗo, ko ari waawa hewtugol, inchallahu. Si ko humpaaɗo renseignement ko ɓuri ɗum ɗo, haray so noddi numéro ji waɗa ɗin ka hoore titre vidéo on dow, haray o waawete haray humpiteede. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, na sonjugol on ñande be ñande, kono hiɗen faala, inchallahu, waawugol timmingol fii nde juulirde ɗo, a jogiɗen plus de 1200 mètres carrés. Haray sen heɓi ɗum ɗo, en heɓay ka fayɓe men waawata janngude Qur'aana hunjo, en waawa heɓude ka neeniraaɓe men ɓen janngata no janngeede ga fayɓe ɓen, haray inchallahu. Haray mi profita ɗon, haray occasion, inchallahu, haray samedi aroowo ɗo, haray en udditay lekkol on fii fayɓe ɓen ɗo, faalaaɓe hunjagol Qur'an, ma faalaaɓe janngugol diina, ma faalaaɓe janngugol ɗemngal meɗen ngal Pular. À partir de samedi aroowo ɗo, ɗum hawray le 2 octobre, inchallah. Cours ji ɗin, darsji ɗin fof haray fuɗɗitoto ɗo, inchallah. Kala faalaaɓe winndugol fayɓe muɗum ɓen, haray ko saɗi maɓɓe ko tooli, à partir de 9 heures samedi aroowo ɗo ka juulirde meɗen ɗo, nde wonɗen toranaade nden fii waawugol soodugol iwen e loyer. Haray jamaa on fof weltanaama, salminaama, en jarnii laawol kisal. Inchallahu, ɓe waɗanɓe en o page ɗo, tawata e waaway feƴƴingol ɗo yewtereeji ɗo, fii no jamaa on waawata nafitorde, fii no jamaa on waawata humpitaade. Kamɓe kadi yo Allah on tabintin ɓe, wanna ɓe baraaji ɗin, banana ɓe ka bonata ton. En weltanike kay direction Masjidu Ibadur Rahman on, fuɗɗande ma président on haa hewtoy sakkitiiɗo on, waawɓe suusugol daragol fii ngal gollal ɗo. Hara inchallahu yo Allahu winnan ɓe baraaji, waɗana ɓe joddi muɗum hara ko Jannatul Firdausil Aala ya Rabbal Alamin. Mi toriki Allah, on bajjo, wowɗo seniiɗo mo ronkata mo mara ɗiɗaɓo, onon ɓe wallitiiɓe fii nde juulirde no marsira. Mi toriki Allah kala anndeeji ko jogiɗon, alaa wowɗo ittude si wonaa Allah, yo Allah ittan on. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, onon ɓe wallitiiɓe fii nde juulirde, foti ko wallitorɗo feere, ma hara ko konngol, ma hara ko jawdi, ma hara kuuɗe kala no o wallitori noone moƴƴo. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on dandu mo ko wiyetee ko lette qabru, e saatiiɓe wallitoyagol kadi, e wonɓe e ɓeyde kadi hoore ko wallitii kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi toriki Allah, o bajjo, seniiɗo, wowɗo, mo ronkata, mo mara ɗiɗaɓo, mo ŋuŋata sakko ɗanon. Yo Allah ɓeydan on jawle moɗon ɗen. Maaporɓe kaydiiji ɓe, yo Allah okkorɓe hondude nafa e barki. Faalaaɓe jamɓe ɓuttu ka ɓeynguure mum, yo Allah on okku on ɗum. Faalaaɓe zurriya, yo Allah okku on zurriya, hara ko wuurayɓe, waɗaaɓe barki, juutuɓe balɗe, yaajuɓe arsike, huñjotooɓe Qur'aana e Sunna, artooɓe ka diina e ka dawla. Si tawi ko jogiiɓe sonja ka galleeji mum, yo Allah on ittan on sonjaaji ɗin. Si tawi ko ɓe mawɓe mum faati, yo Allah on yaafo ɓe. Si tawi ko wonduɓe e mawɓe maɓɓe, yo Allah on ɓoyndu on e maɓɓe. Mi toriki Allah, si ko hatonjinɓe e dawle, yo Allah okkor ɓe dewle wonduɗe nafa e barki. Si tawi ko ɓe ɓiɓɓe mum ɓoyli, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on fewnan ɓe. Si tawi ko nawnuɓe, mi toriki Allah, yo Allah on ndikkin ɓe, okka ɓe cellal yaawngal, newingal, sifa ngal o okkuno Annabi Ayyuba alayhi salam, ya rabbal alamin. Kala waɗɗo mbuuɗi, ma feƴƴinoyɗo o vidéo ɗo li wajhillah, o feƴƴinin ɗo haa goɗɗo waɗi mbuuɗu gooto e muɗum, mi toriki yo Allah, yo Allah feƴƴinoy mo siraata, yo Allah lumbinoy mo siraata, yo Allah okku mo Jannatul Firdausil A'la, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on sannaama, on jarnaama. Yo Allah weltano on ɓuri ko men weltani on. Yo Allah weltano en haa o malna en. Yo Allah wurno en ko en julɓe, yo Allah ƴettutu en ko en gomɗinɓe. Mi sakkitora yewtere an nden, mi toriki Allah, yo Allah on ɓeydu waɗugol barki e Lagine e ɓiɓɓe Lagine. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, kala wonɗo fii no Lagine waawata yaarugol yeeso, ɓuttu e jam e hoolaare e nunɗal e beldigal wona Lagine, yo Allah wonu ballo makko. Kala faalanaaɗo Lagine jam, khayran wa afiyatan, yo Allah on foolin mo. Mi toriki Allah, kala mo faalanaaka Lagine ɗum ɗon e ɓiɓɓe Lagine, yo Allah sansu anniye makko on watta ɓurɗo e moƴƴude. Si tawi Allah no anndi ka ganndal makko wirningal na sansowo, yo Allah pottin on ɗon hakkundeeji meɗen. Okkora e lamɓe fewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe Lagine, yiɗi ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah enen kadi waɗu en laamateeri fewndi nunɗundi, yiɗuɓe Lagine, ɓiɓɓe Lagine, nunɗuɓe fewɓe, hulooɓe Allah, ya rabbal alamin. Yo Allah ittan en anndeeji meɗen, yo Allah yaafo en bakkatuuji meɗen, njanɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko annduɗen fii mum e ko anndaa fii mum. Allah, ko e jemma juma men woni ɗo ni, no weetude juma, jemma juma naatiiɗo. Allah, ko an inni, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Min tororima inɗe ma ɗen fappo, e sifaji ma ɗin fappo, e inde ma ɓurde mawnde nden, tawata sa torrama nde a jaabinay. Allah min torike ma okkor men lamɓe fewɓe, nunɗuɓe, huloɓe. Allah feppindinayɓe ɓiɓɓe lagine fap, hara sa bonna a hula, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah meɗen e jimma, jemma juma, jemma ɓurɗo e moƴƴude e jemmaji ɗin fap. Min tororima inɗe ma ɗen fap, e sifaji ma ɗin fap, e inde ma ɓurde mawnde nden, tawata sa torrama nde a jaabinay. Allah kala ka julɗo nawni e hoore aduna on, ko ammari lekki, Allah mi torike ma ndikkin mo, ndikkinanamo ya rabbal alamin. Allah min tororima inɗe ma ɗen fap, e sifaji ma ɗin fap, e inde ma ɓurde mawnde nden, tawata sa torrama nde a jaabinay. Allah marɓe feere ɓen fo ɓeydanɓe, Allah ɓe jogaki ɓen fap, Allah mi torike ma okkorɓe. Allah mi torike ma jogiɓe kaydiji ɓen fap, waɗu kaydeji rewirɗi Allah. Ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah okkorɓe. Marɓe zurriya ɓen fap wurnanɓe waɗa barki. Ɓe jogaki ɓen fap Allah mi torike ma okkorɓe. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah si a okki fou ɗuytata e ko marɗa. Allah sa ɗali fap hay hunde ɗum nafa ɓeydatama. Allah mi torike ma okkor kala faalaɗo, dandu kala hurɗo, yaafo kala bonnuɗo. Mi torike Allah holnu kala huluɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah tabintini e hoore gonga. Ngo welo welo. O liberté mo Allah on yeɗi ɓiɓɓe lagire. Mi torike Allah yo Allah dumin mo, o damina mo, o juutina mo kadi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala. Allah weetini en bimbi, en fini en tawi, tawi na ɓe dundarankeɓe woni e hoore ɓiɓɓe lagire. Yo Allah finnu en nyande goo kadi, hara hiɗen fini, tawata kadi hande kadi ko mo lagine fou ɓuri yiɗude on, tawata mo fou faala on, hara ko on kadi jooɗi ka jullere laamu. Ya rabbal alamin, kanko kadi arsika mo waawugol, nunɗugol e feewugol e feppingol ɓiɓɓe lagine ɓen fop, haa jama on fop ina jaka haanino, hara o haanino ka o laami ko yaawi. Ya rabbal alamin, ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Meɗen habbi balle mon ɗen yandi, yandi, yandi. Wassalam.